rewindotoɓe boowal ganni rendo pinale neeso joljole dawrugol baɗɗe ɗo e nder leydi Sénégal wonko poti janginde wonko poti tindinde en famɗat ɓen ɗon gila e waɗoɓe ramli ha yurnittoɓe to banggue lasrari famɗi hoyɗunoɓe ko oɗo gorko jomiraɗo suɓani Sénégal yurnittoɓe to banggue politique ina gasa tawa joljole cakkitiɗi e ruuma ngo ina mbawi feññinande ɗumen miijademo hayso tawi koye dow sikkitare kono foof no hollira ko Allah woni Allah joljole politique baɗɗe ɗo ina kollira en ko jomiraɗo jeeyi laamu ko kañum tottata ɗum mo yiɗi ko kañum loppitte e juuɗe oɗon nde yiɗi nde wela foof eno welira foof joljole politique baɗɗe ɗo e nder leydi Sénégal ina gandina en ɓiɓɓe leydi Sénégal ina poti hakkindade e yarude kala hunde hakkilantagal ina poti janginde en kadi jomiraɗo baɗowo kala komo waɗa o waɗi ɗum ko adide yimɓeɓe ina coyno ko o walla ko o heddo noon dillinde sababu e yarude arsuko mum kono jomiraɗo ala tugnorgal ngal ina namnire dalilu holko saabi suuɓi o woppi o joljole politique baɗɗe ɗo e nder leydi Sénégal ina gandina en wonde enen e koye men rendo ngo e ɓesgu leydi Sénégal eɗen poti e kala saaha dartade e yurnitade jokkodiral men e leydi ndi kono kadi jokkodiral men e waɗoɓe politique ina andina en kadi wonde ɗon ɗo neɗɗo o ummimo fooɗanade lefol laamu yimɓe fof ina poti hormademo e ɗon ɗo foɗani lefol laamu saabu Allah ina wawi fawde ɗum e makko ɗum ɗo holliri en kadi laamu sifete e tinde neɗɗo wona mo neɗɗo yiɗi o tottata kombo Allah totti o so Allah totti kadi jomum jaɓat ina jeeya e imonagal innamade noon jabde ko Allah waɗi Allah noon waɗi ko suko jaarowe duuɓi 44 jibinaɗo to wuro no wiye Njaga Ñaw woni koye falne Mbour e nder diwan mo Thiès ko kañum Allah rokki ardade 18 million pittali pinoje leydi Sénégal anduɓe gande dowrowe sernaɓe e waliyaɓe alɗuɓe ɓe ngalo ɓurgu ngalu makko fof dey Allah wi tottata ɗum ko oɗo suko jibinaɗo to Njaga Ñaw waɗi jangde mum ha to lycée Dembo Diop mo Mbour yalti toon e hitande 2000 yehi to université Cheikh Anta Diop ina waɗa ko wiyete charia walla mbiyen droit hande ummi toon e 2004 waɗoy kawguel ngam yaade école biteɗo ENA woni école nationale d'administration nde Allah ittimo toon nayumbo direction impôt et domaine o hawriti toon e ɓen ɗon ɓe denirol gurdam makko jogori fildirde gurdam men ma mbiya ni oɗo mbo foɗodiranno laamu ɓurnoɗo yakorede goɗɗo Namadou Ba o wonno koye jimadi mum e on ɗon nokku hande wonti less jimadi makko e oɗo Sénégal oɗo mbo Allah fawi laami juuɗe mum jabde Allah ko jabde ko oɗo Allah waɗi ina gasani tawa ko jarabi mo yimɓeɓe jogui walla yaw mo yimɓeɓe jogino e makko saabi mataw ha Allah wi oɗo mo jawɗon de ko o powat memon saabu en jii nate jalkitoje en jii ala ayawuji ɗi jooɗani jaltinaɗe e makko en jii ni hay ayawu makko ina yaltine yimɓe ina jala ina cerkita ina mbiya mataw kay wona o Allah wi aha kay ko o ina gasa taw ko on ɗon jarabi Allah fawri ɗum noon ko o mbo pamɗin ɗon ko ɗo pawat me dow te ina laaɓi en wonde e aduna sifrini Allah kala mo totti rendo yo arda ɗum tawat ko on hande ardade gon ɗon rendo ma mbiya o fondata e kala rendo ko gardotoɗo ɗum won noon ko wawi feñde ko yimɓe mbawi ñawde kono won ko soomi nder ko jomiraɗo tan wawi ɗum andude
oɗo suka jaarowo e duuɓi 44 ko kañum Allah rokki lefol yo arde laamu leydi Sénégal. hade nden pelɓodiri kewɗe mbaɗi koddiroji ɗi Allah waɗata ɗe rewno ɗum fof e ɗe selnoye ɗum fof ina gasa taw ko majjinde yimɓe ɓe ɗum ɗon ko yinno wadde. ina gasa kadi ko taw ko yidde suurde ɗum ɗon ko yinno wadde e wadde mum sutura, on ɗon suturo mbo yitere ina gasa wawde fawade e on ɗon mbo jogori wadde. e kala ko wawi hen wonde jabde ko Allah waɗi ko jabde Allah. kono gaga ɗum eɗen poti yurnitade e jangguitade to banggue hello politique, wonde hol jotodiral rendo ngo foti jogade e waɗoɓe politique. ɓuri tengtude e ɓen yaruɓe politique hande ina jagguiri ɗum meccal, taw politique wona meccal ko hunde ko feere wurdetede ngam ƴewde holno jeyrete e nder ɓamtare walla e magol rendo mum. darade hande waɗi politique meccal hani e nder politique waɗi hellatoɓe woni coxeur en addini rendo men jiiɓade. kono kadi fawde politique fof e dow intérêt keeriɗo, ma woni intérêt hoore ma woni intérêt leñol ma woni intérêt diwan ma walla intérêt wuro ma, ɗum ɗo ina addana yimɓe fodde yurnitade beele yimɓe ɓe ne gandi holko woni politique. e kala ko wawi hen wonde jikkuji ɗe waɗoɓe politique mbaɗata ɗe kadi ko jikkuji poɗɗi yurnetede. poɗɗi yurnetede e dow darade moni foof e fewdude hoore mum e bonnidde bandum. poɗɗi yurnetede moni foof sikkude ko kañum tan moƴƴi, so wiyama hol bonɗo moni foof joofo bandum, so wiyama holi moƴƴo moni foof ƴetta feɗelu ndu artire mum. ɗiɗo jikkuji ɗi ganduɗa ɗi jotodiral hakkude rendo ngo e waɗoɓe politique ɓe ganduɗa ɓe ngala e rendo ngo sohla so wonande cohli e mumen, ina poti addande rendo ngo kadi e kala saaha wawde dartade e yurnitade. dartade e salade tan modde pundi otoji ɓen ɗon aroɓe men campagne, tawa so ina daara ko jiiɗi ko e saaha moɓe jaɓa feccude e men won gueɗe, taw janggo e jaam so ɗum yawti en gontaɓe yitude. ɗum ɗo ko joli to banggue politique ko windande nde Allah waɗe jeese men enen ɓiɓɓe leydi Sénégal. windande hollirore en wona ko cikkuɗen ko wonata, kono ko Allah waɗi ko ɗum wonata. windande hollirore en wona ko jiɗɗen ko waɗata, kono noon koko Allah waɗi ko ɗum waɗata. ɗeɗo bindande foof noon so ndenti ina gandina en kadi ina gasa e fannu sumgo oɗo garɗo, koɗo mo bismotoɗen e leydi Sénégal mo ñagontoɗen Allah yo jogoro ɗum jaam beele ina wawa ardade leydi ndi e dow jaam e deƴere, to banggue jaɓɓal makko, to banggue wiccu makko, to banggue darki makko, to banggue ayawo makko. eɗen jangga ɗo neɗɗo jaam yamagal ngal peñgal e makko yo taw ko ɗum laati e nder makko, taw kadi ne wawa wallide leydi Sénégal. heddoto noon ko musat ngal dongal ngal leydi Sénégal rondi oɗo suko jaarowo e duuɓi 44. en mbawa wiide omo hattani ngal, saabu fannu no yimɓe Sénégal mbaɗirta politique ni ina waɗi ko wiyete ko la pression sociale, woni adiɓe waddemo ɓe ko kañum men gadoto tampindem e lornudem. seede mum hadema hebde polgu ko innude Allah e ñagade ɗum, kono ñande keɓɗa polgu foof koko ngoni bawɗi e buubaji wonde a heeɓi polgu. ɗin bawɗi e buubaji keɓgol polgu ko kañum jibinta e nder neɗɗo murtede ha sikka ko kañum tiki woni ɗo, tawa noon ndew dartata nde wona on jikko jikkino. pression sociale addata ha rendo e taaridi waɗa en wiide a yiide wota haangi, hanki ko ni gurdunoɗen, kono hande so tawde sifirimo ni ko ni poɗɗen gurdude. pression sociale addata wonde moni foof darinoɗo ene darde ma sikka ma taw koko ñamluma, ka poɗɗo ɗum yobde ɗum noon ko tuttude ɗum poste walla tuttude ɗum gueɗal, taw gueɗal ngal ko Sénégal jeyɗo. pression sociale gandunowo en wonde so tawi ɗum ɗon laatima wadde yimɓe ɓe ndewirani e ma andude wonde ko an woni bawɗo walla ko an woni gardiɗo, kono ɓe ndewirno e ma ko beele janggo e jaam labbo foof no heɓa tunde so tawi laamu ngu heɓama. pression sociale ko ganduɗa o rendo ina wasa wawde famandemo an gonnoɗo hanki e dartude laamu e hande dañƴe laamu o on natti wonde goto. an hande gonɗo laamu o ko ginol waɗa e ma, wonaɗo beeleɗa foof
jeeƴoroɗa wona ɗo beleɗa fof na yortoɗa jeeƴortoɗa koto kuuli e sarɗiji aduna yankoji lelnuɗe jaɓɓal gardiɗo no wiiri ni ko noon lelta kono kadi pression social kollirowo wonde so neɗɗo haade mum laamade wonko sikkata ene wawi wadde so ari e laamu anda ndeke wona ni ndeke nde cikkirannomi ni ndeke wona ni o andata nden ko ñayre e nder kurus laamu aduniyankeyo mo hay goto wawa wiide ko ɗum ɗo tan mbaɗatmi ko ni tan mbaɗirat o andata wonde leydi nde o ardi ndi ko leydi e nder leyɗele jogiiɗe ciifande aduniyankoje poɗɗe hormede o andata wonde aduna o wonno mahirini hande wona neɗɗo wiide min ko leydam ko ni siforto kono noon ko kuule lelnade e nder aduna o gandinde en wonde leyɗele fof jiɗɗi wurdude e nder ngal ɗo jabbal aduna ko ni poti siforede nden noon ma wod ko neɗɗo hunino nde waɗata nde campagne ne yiilo yimɓe ma wod ko neɗɗo felno nde waɗata nde campagne ne yiilo yimɓe tawa hande wiye kanko de ko ni o wiyanno kono o waɗani ɗum waɗi noon ko nde wiyanno nde ko wonno ko nde foti nde wadde ko woni ko o wawa ɗum wadde sabu natti wonde neɗɗo goto inde nde ne heddi ɗon Bassirou Diomaye Diakhar Faye kono noon ko ɓeydi ko e inde nde woni hoorejo walla président walla ni mbiyen laamɗo so en duttima e gueɗe ganni men ɗum addata jomum nattude wonde ɓiɓɓe jagñawnajo ta heddi kadi ko enen waɗoɓe politique ɓe ganduɗa ɓe laamu iwi e juuɗe men jogoɗen ndimagu wawde darade e mahtade gonko men e ƴewde beele oɗo tottaɗo laamu omo rewna ɗum lawol somo rewni lawol jogoɗen nunɗal wawde wiide aha kay ko ni so rewnani lawol jogoɗen wawde dartade e wiide ala koye wonani saabu fa yiide laamu ko jogade opposition tiiɗo mbeɗa sikki jole badde ɗe wonko gandini en ganden noon musat wonande nguɗo laamu wonko jomum men kuni eɗen gandi wawa wadde ganda noon musat wonande oɗo cuɓa saabu kanko cuɓaɗo wonko jopino omo sikki wawi wonde kono noon taƴata ɗum ko ɓiɓɓe leydi ndi wonko wiyata yo wat so ɓiɓɓe leydi ndi fof dardaki yo won wonata wonko wiyata hoto won so ɓiɓɓe leydi ɓe fof darimo yo won wasata wonde wadde kadi gueɗal ngal ko laamɗo kono e fannu démocratie no ƴettirɗen no minen ɓiɓɓe leydi Sénégal ndeke gueɗal ngal wona laamɗo gueɗal ngal ko renɗo ko ɗum saboto ni laamɗo daro siifa ciifanɗe mum kono noon ɗen ciifanɗe donc laatade e nder rendo ngo waɗi noon guurɗen koye rendo wiyetego libéralisme noon ala wawnere alay sago ko ni jeyroton ko ni codirton ala ina wawi noon wadde kuule masalaha nanodiraɓe musat e ɓeɗo arɓe ɓe ganduɗa ɓe ko sukaɓe gaddi ɗumen sukaɓe cikkoɓe wonde so neɗɗo laamima kala ko waɗani tawat ko welaka ala mi wawa woodi tan kokomi welaka e yiyande mabɓe ɗiɗo sikkeji e ɗeɗo jiyande oɗo pression social fof addanta laamu ɓeydade kadi teddude e oɗo suko jaarowo e duuɓi 44 bowal ganni rendo pinal e neesu ina ñagonombo Allah moƴƴere kanko e kala ɓe wawi golladade nde Allah rokkataɓe yaakare nde ɓesgu leydi Sénégal fawi e mabɓe nde taw ɓe mbawa ɗum yettade eɗen mbawi wiide noon hen sahaji eɗen mbawi jagguirde ɗum ko ɗamawo e yaakare woni eɓɓo ngo projet mabɓe leydi Sénégal suɓoriɓe kono eɗen mbawi kadi ƴewirde ɗum yiyande wonde wona eɓɓo tan suɓiɓe kono noon suɓiɓe kadi ko eɓɓo wongo ancugu kala ko wonno ɗo gon eɓɓo ancugu ko wonno ɗo lajal mum famɗat koɓe mbawi muñande ɓeɗo arɓe ɗo saabu eɗen gandi ndew suuɓa ha weeti en jiyani nangue fuɗirannogue funnague ngue ene watti fuɗirde hirnague en jiyani nangue mutirannogue hirnague ene watti muɗirde funnague en du wifat noon du ko kañum wifata asman jimɗo e men ko kañum jiime men leydi ndi ko hen jaɓɓoten wadde noon yo en paam so waylo ne waɗa wonata tan felmande aduna yankore Allah yeɗina en laamɗo joom arsuko mbo Allah itti laamu e juuɗe mum caggal duuɓi 12 nde ardi leydi Sénégal laamɗo joom arsuko kono kadi pewnduɗo gueɗe kewɗe to banggue ya garta guila e laabi kaɓɓirɗe kutorɗe kono kadi mahɗo ayawo leydi Sénégal e caggal leydi rokki ɗum won jimme
kono kadi Allah rokki en hannde laamɗo garɗo henndo ɓuɓndu wifi ndiyam ummi asaman saami leydi yo won ɓural leydi Sénégal.